weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to nammarila haalirde gaynako pete nanka FM kay hayɗi magama sehili baabi capital FM Banjul ko waktu yoni ha to Gadiaba mbomoyaɓe kame folonkita hamanaɓe ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal kerol leydi Sénégal kame leydi Gambie ko sukaɓe nayo daha toon kikiɗe hanki o tonto leydi Mauritanie ko seppoji juɓɓina taw kadi yuɓɓinum ko janggoɓe e nokku biteɗo Axus kamɓe noon ɓe kolliri koɓe keɓani joɓɗele mabɓe tonto leydi Mali holliri mette mum warande magistrat ji leydi ndi caggal noon kene wona dumun jonɗo no fewi ñawowo mo ñono guila daha ha joni laamu ngu daraki hen to leydi Gambie ma en ketto musidɗo meɗen koddanene Abouba toon to leydi Guinée Conakry ko seppoji juɓɓina toon ñalawma hande o taw yuɓɓinɗum ko rewɓe lundiɓe laamu Alpha Condé e kabruji mena joolam jaɓeri ko haali Abouba wotto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari jeeɗiɗi mboya hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeetati kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal no mbiruɗen e gardidi kabruji mena kerola leydi Sénégal kame leydi Gambie to wiyete Sénégambia to wiyete Sénégambia ko werla goto mo hinde 4-4 taw kadi ko ɓalejo kam tigui bifti sukaɓe nayo e wiide jayde leydi Sénégal wiyetende Sénéwepa kamɓe noon ɓe kolliri on werla noon o wonno tigui koye nokku biteɗo on nokku e nokku biteɗo Posi on nokku e nokku biteɗo Posi Tero taw kadi ene tawe e nder nokku biteɗo Thiaro ene tawe e nokku biteɗo Thiaro e kanko werla noon nden o biftima ɓeɗon sukaɓe ko ɗon tigui wa yaɓani lawol faali nokku biteɗo Karanga toon noon dañi hen suka debbo goto ɓoccitiɗo on suka debbo noon nde ɓocciti ko ɗon tigui yaɓani taw kadi ko poste police nden o haɓriɓe noon dañi tigui dadiɓe gam yiilade kono hawɗo saaha mo gonɗen haydara taw suwa yiitede hen ma en keddo toon to leydi Gambie kettoɗen musidɗo meɗen koddanene Abouba koddanene Abouba bisimilla maɗa dar ko noon tigi mbiyan tan ɓeɗo ɓe ganduɗa ko ñaɗoɓe wonɓe ɗo e nder leydi men ko kamɓe tan de dokki jaborgal kalfinagal cellal balli gonɗo ɗo e nder leydi men biyeteɗo Safilo Cissé caggal nde o ƴettuno konngudi tan o wi sa yi tan de cellal ngal yarani yeeso ɗo henne nder leydi men Gambie de ko ɓeɗo ɓe ganduɗa ko ñawdoɓe ko kamɓe tan de kala leɗɗe gaddaɗe ko kamɓe ƴettata ɓe nawa ɗum e formation ngaji mabɓe walla ko nandi hen caggal ɗum de kamɓe ɓeɗo ñawdoɓe de fodde 150 e goo neɗɗo ɓe jalti tan ɓe mbi ɓe dokkimo kene tolno e balɗe ɗiɗi yo ene wayno tan yo démission ene wonde e ngal ɗon jaborgal yo iwi hen ha laaɓa ha wiye cer so wona ɗum mabɓe mbaɗa hofgo juuɗe no hannirta ni henne saabu ɗum ɗin konngudi de muusiɓe no feewi e kaalowo dow inde mabɓe biyeteɗo Ibrahima Ba kanko de o holliri ɗum ɗon te ene wayno ngal ɗon jaborgal ngal ko haali ko de yo yaltu yafno kadi e ɓeɗo ñawdoɓe wonɓe ɗo e nder leydi men Gambie ha para kadi rutto iwa e ngal ɗon jaborgal e balɗe ɗiɗi ɓe dokki ɗum so wona ɗum ɓe natana ko wiyete hofgo juuɗe no hannirta ni enete ko wona ɗum ko de o biteɗo Pape Mamadou Cissé ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo mo ganduɗa ɓandu mum yitama e maayo wiyetego Tanje taw ko gawannoɗo koɗɗonoɗo toon to Bilkama ene wayno noon ɓe caggal balɗe nayyi nde waɗi e ndiyam ɓe jiiti ɓandu nduɗe ene wayno ko ɗo henne o surra ene wonde wagmo Tanje e ko ɗum ɗo ɓuuri tengtude kabaruji men ɗo e nder leydi Gambie adude e koddanene Abouba capital FM Seydi Ba ma en keddo ha joni e Sénégambia toon to Sénégal ma en jaaha toon to wuuro wiitengo Touba to wuuro Touba oɗo hen subaka hande hatta to galle ceernajo to taw kadi ko khalifa général mo Mouride biteɗo Serigne Mokhtar Mbacké e nder galle makko hatta toon kene foto wonde 130 millions ko ɗum tigui wujja toon oɗo hen subaka hande ɓe kolliri noon ɗeɗo hen koppareje giwno ko
tonto leydi Burkina Faso e non ko Burkina Faso taw kadi ko almuɓe murinnaɓe wurɓe tonto Burkina Faso kañumen tigui ndendinno ngam waɗande hada e ceerno nden koppareji ɗe jettima oɗo subaka hande noon koppareji ɗe gujjama tonto galle ceernajo to oɗo saaha noon loskone waɗa e ɓen ɓattiɓe ceernajo beele kay baɗɗo ngal ɗo hen baɗalo ene wawa fawede junggo ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale laamu leydi Sénégal horejo leydi ndi e ɓore nde o ƴetti ñalawma hanki o hakkude golle kame école sa yeehi école a janggui a gayni jaaha golle mbawa heblede e woni ko kalanoɗen e kala saaha jangde sellata so wona yaada e heblo rutto kadi wona witto nde mbawa dañde gollala e ko ɗum saabi horejo leydi ndi o micci o tawi tigui ɓeɗo hen janggoɓe ɗeɗo hen duuɗe e kamɓe kala aɓe poti wawde heblede e ɗum noon so tawi a janggoyi école ha gayni sa winditima e jagorgal kalfinangal ko fate banggue golle e gan sanga ƴetteɗa e golle mbatta gollade yogay cuuɗi keblorɗi beele kadi mbawa heblade gardina gandal maɗa e gan sanga so tawi a gayni janggude tawa kadi so tawi ngal gollorgal yiiɗi ne wawa ƴettudema e nden jangde kadi nde jangata e meccal ngal ɗon ngal jangata aɗa yooɓe kala lewru ujunnaje jeetati beele kadi newna ya ngara maɗa ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali jillu taw kadi ko jagorgal kalfinangal hakkude e leyɗele ngal émira arabe uni e kamɓe noon ɓe gudditi ambassadeur mabɓe kesso tonto Dakar e tawtorede kay ambassadeur uji kewɗi no fewi taw kadi ko ambassadeur biteɗo Mohamed Salem ngol woni go ambassade taw kadi ko Dubai walla tan mbiyen émira arabe uni e joɗade tonto leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha tonto Pikina kalen e daral baali gongal tonto Pikina e soɗen teski hitande mani nde waɗi toon pelɓodiral caggal kayde préfet wuuro ngo nelno toon yogay masiŋaji gam helde galleji gonɗi toon addi caɗele ha ganduɗa waɗi yimɓe ɗiɗo gañi ɓen oɗo saaha noon kamɓe finoɓe ngal ɗon darala e yidde mabɓe ko yo kaldigal won hakkude mabɓe laamu ngu caggal oɗo saaha mo gonɗen e yimɓe hewɓe ne jiiɗi addu toon jawdi men kono ene jogo hen kulhuli mawɗi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale gendarmerie taw kadi ko hettuɓe nokku biteɗo Dipa e kamɓe noon ɓe pawi juuɗe mabɓe kene fotta wonde ujunnaje 3 carton taw kadi woni hen ko bonboŋaji e ɗin carton ngaji noon jeyno ɗum walla mbiyen tan jeeyi ɗum koɗo hen biteɗo Balla Gaye taw kadi ko cippirteɗo e nder leydi Sénégal e taw noon jarmuɗum e koppareje franc CFA ne tolno e 156 million e hollirama noon happu mum koko gasi tene kadi wonani bonboŋeje ngarɗuɗe oɗo saaha ne tawi juuɗe Dipa ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha tonto Madina Gounasa jaɓoɗen musidɗo meɗen Amadou Sambalo ko fate Dakar mo Gounas ko aset garoɗo so Allahu lamɗo jaaɓi woni kirɗol Dakar mo Madina Gounas hitande ujunnaje 2017 e kikiɗanki o ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba halifa teddude mo Madina Gounas hirdimo toon to Dakar gam ƴewtade golle ɗe holto tolni e holto ɗen jahata caggal nde rewa e laabi pewnaji toni woni goudron-ngaji ɗi tawama kam ɗum kam gasi ha laaɓi caggal nde wiide e fewnoɓe basuji ɗon ɗo jama ɗo ɓenne kodiri e wayno golle men gasi ha laaɓi caggal ɗum keblorde ene pewneteno toon ɓen kodiri ko alkamis o gaynata ɗum ha laaɓa so Allahu lamɗo jaaɓi caggal ɗum noon o sakkitiri koye fewnoɓe forage o ɓenne kodiri gayni golle men ha laaɓi solo jaaɓi kala pewneteno toon ko fate golle laamu kamɓe kalɓe kodiri ɗo e aseto kindol ngol taw gasi ha laaɓi ko musidɗo moon Amadou Sambolo Madina Gounas fewde e weltare ɓe fulɓe andu diine ma Amadou Sambalo Madina Gounas en giwi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ma en kaale seppo taw kadi yaltinum ko jayde witende Adrara info gon seppo noon waɗi koye nokku biteɗo Akjousa taw kadi ene tawe nder falde Inchiré taw noon waɗi ɗiɗo hen seppoji ko ɓeɗo hen janggoɓe e cuuɗi janguirɗi taw kadi ko jangde ko fate banggue jangde dowroɓe kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen boursi mabɓe yawata yande e tene kadi ɓe keɓata hay seeɗa ñalawma hanki o ɓe mbaɗi pottal mabɓe gam hollirde mette mabɓe tene kadi ɓe kolliri e so tawi laamu ngu yoɓaniɓe boursi mabɓe ɓe gona ɗaccoɓe goɗo hofgo juuɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende tawari ɓe kolliri ñalawma hanki o maayo hango leydi Mauritanie
maayo hango leydi Mauritanie nokko biteɗo ligwi chichi to ligwi chichi ne tawe nder falde taguen to nana maayo hango wukkiti gorko goto jaroy duuɓi capanɗe tati e joya caggal noon hay goto andani inde makko koɗon tigui nde procureur nodda kame laamugo koɗon tigui o wira siftinde ona yontere ɓennude toon to falde tarza tonne kadi suka goto maayo wukkiti ɗum noon ko toon tigui ubba taw hay goto andaɗo jeeya ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen mayen kaale catal bitegal AFCF taw kadi e gardugol biteɗo Aminatou Mohtar ela beele mbiyen Aminatou Mittu ela Mohtar kanko noon wa yaltini konnguɗi makko taw kadi ko konnguɗi Gulli Diaw gam hollirde laamu leydi Mauritanie siifi taw kadi ko cifande sifodirde ɗum koye leydi witende Arabie Saoudita wonande ɓesguji Mauritanaɓe ne mbawi golloyade toon to Arabie Saoudita o holliri noon ɓiɓɓe Mauritanaɓe wurɓe toon to Arabie Saoudite ha tenti rewɓe ɓe ene jogui toon caɗele mawɗe no fewi caɗele mawɗe yoga hen so tawi gaari kewi nawede ko leyɗe biteɗe bidonville woni leyɗe tan tampuɗe no fewi taw ko leyɗe basɗe no fewi yoga e mabɓe ne gollo ha lewru Maya mbasa yoɓede yoga hen kadi ene kutore ko fate banggue fijirde taw kadi ko tigui ko wawnere ko wona ɗum kono e nder ɗereji mabɓe ɓe binditima kene fotta wonde nogas e joyya taw kadi ko joguiɓe caɗele ko heddi kono ne heewi kono yoga hen cuusa ene kulɓina ha ganduɗa mba ɓattade hay yogay saktoɓe kanko noon o holliri oɗo saaha yidde mabɓe kay ko yo ñawore waɗe beele moni kala ene heeɓa ndimago hoore muɗum ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kala jayde witende le kalamɓe kolliri leggal bitegal Chebeha pharmacie si toonne kadi koko yana jamma heccanke o taw kadi ɓeɗon wuyɓe ɓe ndo jittidigo fallantere caggal ɓe naati taw denanoɗo nokku o tinaniɓe ni nde ɓe jeehi ha nder to ɓe dañi hebde copput fort kono ɓe donki yaltinde ɗum écran placement télé mawɗo ne wonno ɗon nonne kadi ɓe jiiɗino nawdi ɗum kono ɓe donki nawdi ɗum ɓe pawi juuɗe mabɓe ɗon kene fotta wonde million ngaji ɗiɗi e koppareji uggiya ene wondi kadi e téléphone ngaji ɗiɗi oɗo saaha mo gonɗe noon loskoji ne mbaɗe hen beele kadi baɗɗo ngal ɗo hen baɗalo beele ɓen ne mbawa fawede caggal teskede oɗo saaha mo gonɗen nden ka kame kisal ene ngakki e nder noksota ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende ami ɓe kolliri ñalawma hanke o kikiɗe hanke o jagorgal kalfinalngal islamique walla mbiyen tan jagorgal islamique kame jangde tawde kanko noon ñalawma hanke o walla kikiɗe hanke o waɗi potitala wonde yimɓe tato gañinoɓe ko fate sira annabi mo jami kise goni tawtorede jagorgal coftal ɓalli kamɓe noon ɓe dokki toon jeenaje caggal kay nde ɓeɗo hen tatto gaari yesso ko fate kawguel ngel noon o wonno tigui koko fate banggue sira ɓuura wawde yimde annabi o mo jami kise goni hen goto noon kamɓe gañiɓe wiyete ko Taha Wuldu El Jamila goɗɗo wiyete ko Mohamed Lamina Wuldu Mohtar goɗɗo wiyete ko Lamina Wuldu Baba ko ɓeɗe hen tatto gañi ko fate sira annabi o mo jami kise goni kamɓene ɓe keeɓi jeenaji mabɓe tene kadi o holliri koɓe jokkoɓirmi e nder leydi Mauritanie kala saaha ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaa ha toon to kay hayɗi kettoɗen banimen debbo biteɗo Aminata Koyti Ndiam Aminata Koyti Ndiaye jafuɗon walla tan mbiyana madame Sow Moussa Demba di combi kamɓe noon e rango mabɓe faade dendagal rewɓe kay hayɗinaɗe kala ñalawma hande ñalawma janggo kala ko mawninde ñalawma debbo maɓe gandini yimɓeɓe noon holko woni ñalawma debbo inniraɗo ko wiyete 8 mars ma en kettamo o yewtidi koye Sy Oumar Sy. Bismillah rahmani rahim. Jam hiire mon bandam men jam ñalle mon bandam men on wonɓe ñalawma wonɓe jamma haaldere mon ɗon ko madame vice présidente di plateforme de kayit de gorgol woni présidente amen noon ko madame Rokhaya Haydara ko plateforme min jogui kono minen foof woni mawɗo amen ko madame la coordinatrice Majef ono madame Sawdatou Ly on woni mawɗo ardi min kala tan ko programme amen 8 mars par ce que 8 mars ko fête internationale de la femme c'est décret en 1975 tuggi nden ha fayde joni hitande 8 mars fof nde arti ɗumen mbaɗa feeto o noon kadi ko weltade ko weltinde rewɓe kadi hoto debbo sikku mi noddaka wona min jeeyi ala so yimɓe gandu ko kala ɗo debbo heedi kañum jeeyi feeto ngo ala gardiɗo ala keɗɗo caggal
ko ene fonde ndi fero e hande kiide noon min puɗɗino ko wayi alpulaar mbiyata coftal ɓalli tuggi aéroport ha galle gouverneur ha mairie min mbaɗi hen mars woni yaade wona dogdu ko yimɓe ɗane jaara seeɗa seeɗa ha jetto ɓe jettinde noon ene waɗi couple min mbaɗi couple ji tati e couple garden o debbo goto sa somni Houleye Ba ko on gañi debbo dewɗo hen o ko koreji men Sara Kulli goto ko on gañi deuxiéme mo gañi ɗum ko debbo kadi tantaji ɗum wiye Pauline Diop ko kañum gañi donc ɗum ɗon ko weltare tan kadi eɗon gandi kadi dogde malla wadde sport ko cellal e ɗum kadi wawri koye feeto rewɓe ne yiiɗa rewɓe kadi yo coftu yo mbaɗa ɗum ɗon ne weeli min hande ɓuuro kayri foof ene dilli e so ɗum ɓenni janggo so Allah jaaɓi à partir de 9h ka jogui exposition joguiɗo jeygu ko foti wadde ene wawi arde maison de jeu installa fewna wona kiili ñalawma o janggo fo ko ɗum rondi ñande altine ñande 8 noon so Allah jaaɓi inchallah alkamisa subaka o yimɓe kadi gara pewna ko poti feere autorité ji men gara uddite yimɓe ñalla kadi waɗe ndefuji kala ndefu ene deefe ɓe ne mbaɗa cakreji men ɓe mbaɗa ñiiri e buna ɓe mbaɗa ñiiri e liɗɗi ɗum ko hitande fof woni joni duuɓi nayi hitande fof ko ɗum watte ko ɗum ɗo hen woni ko kemnoɗen e yewtere makko kankoɗo hen jemsu walla eɗo hen madame Sow Moussa Demba walla mbiyen ni Aminata Koyti Ndiaya taw kadi ko erango mabɓe tigui ko fati e potital ha tenti kadi ɗo hen ndefuji so tawi wawi artirede e ndefuji men hanki ko hunde wande fayida sen giwi toon to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali siftinde on hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ko nden tigui dahano taw kadi dahano koɗo hen biteɗo Sungalo Kone taw kadi o daha koye wuuro wiyetego ñono ñono noon ne tawi nder leydi Mali kanko wonno ko ñaawo mo ñono caggal muɗum noon guila nden hawɗa saaha mo gonɗen wonno ko sappo e jeegom lewru novembre hitande ujunnaje ɗe sappo e jeeɗiɗi guila nden haɗo ɗo gonɗen laamu leydi Mali waɗani hen sembe mum magistrat ji gonɗi e nder Bamako kolliri mette mumen mbaɗi potal men yeeso SAM taw kadi koto syndicat mabɓe o gam hollirde mette mabɓe guiloɗo hen jagga ha faade ɗo saaha mo gonɗen laamu leydi ndi daraki hen darde nde foti darade hen ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale cum bangu toon to hôtel Songol ne tawe legal bitegal Kolobankora toonne kadi gardiɗo walla tan mbiyana denannoɗo hôtel o walla tan mo junggo mum wonno e hôtel o biyeteɗo Mamadou Diara holliri cum hôtel o iwri tigui koye compteur biyeteɗo DM koɗon tigui yaltini jeygue ko nden tigui hôtel o huuɓi caggal no ɓe dañi noddude e koniyankoɓe faaɓo witeɓe sapeur pompier ɓen mbaɗi waktuji ɗiɗi cuwano yettade ko ɗum saabi kene foto wonde million ngaji jonɗi jeehi hen waɗani mayɗo waɗani gañiɗo kono kam ko yeehi hen ko hawde saaha mo gonɗen ɓe cuwa taw gaynude tongude koppareje muɗum ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale jeere nde Bamako e hollirama booli Bamako kame jeere Bamako oɗo saaha mo gonɗen catal taw kadi ko pittogal booli ha tenti pittowal jeere nde taw ko bitegal OGONE taw kadi ko catal Maroc naɓe e kamɓe noon ɓe toppitaki golle mabɓe e caggal noon biteɗo Saydou Tarawore goto yeeyoɓe taw kadi koye jeere Bamako ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe guuri ko caɗele e nder jeere nde e luuɓone heewi tene kadi buubini keewi ko wona ɗum ko kadi e kurjuro ko ɗon tigui wonata ha ñola taw kadi ngal ɗon catal ittani ɗum ɗon e sen giwi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry oɗo hen subaka hande ko rewɓe lundi ɓe ɓen tigui mbaɗi ɓoɓɓiɗal mumen e mbaɗi potal mumen legal bitegal Hamdallahi e nder Carrefour goto ko ɗon tigui ɓe potiti gam wadde seppoji mabɓe e kamɓe noon ko wideɓe ɓe jadani hay seeɗa e laamu Alpha Condé e caggal noon yimɓe hewɓe nana jaggani ndumba taw kadi ko wannoɓe seppoji mumen gam yidde dañde foddeji mumen e nder leydi Guinée Conakry ko wona ɗum ko noon waɗi kene fotonde capanɗe jeenayyi e neɗɗo ko ɓen tigui goni ko mbara e nder seppoji guila Alpha Condé laami ha faade ɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri guila nden ha oɗo saaha mo gonɗen hay goto jaggaka hay goto ñawaka e ɗum noon
ko mette mawɗe wonandeɓe sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to Burkina Faso procureur taw kadi ko hanki sakti kongol procureur mo Wagadugu biteɗo madame Sérémé kanko noon hanki o yaltini konguɗi makko ngam hollirde jango bannogu ñande aljuma toon to Wagadugu taw kadi waɗɗani état major mo armée Wagadugu taw kadi waɗɗani ambassadeur mo leydi France taweteɗo e Wagadugu ha ganduɗa waɗi yimɓe jeetato wasɓe hen pittade men kene fota wonde yimɓe jeetato pawama juuɗe mumen hen ɗiɗo ko mintereɓe ne tuuma ene jeeya e wadde nguɗon jango o holliri noon ha waɗa saaha mo gonɗen ɓe gaynani wadde loskoji mabɓe e kono aɓe ndewidi gueɗe ɗe e cetal CEDEAO itti kene fota wonde temedere e capanɗe 3 millions taw ko koppareje franc CFA ngam wallidde yoga e ɓesguji ɓen mahiraɓe ndeɗo hen fiyande sen giwi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to leydi Ghana Ghana mawnini ñalawma hanki o manditare leydi muɗum caggal noon nde ɓe jeyti koye mabɓe e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe joyi e jeeɗiɗi hanki noon waɗiɓe lawol capanɗe jeegom e goho koɓe mawnini manditare mabɓe taw kadi jeyno tigui taw kadi ɓe jeyti manditare mabɓe ko yesso leydi mbitendi Angleterre kanko biteɗo Nana Akufo-Addo taw ko laamiɗo leydi Ghana woni koɗo makko taw kadi ko koɗo mo teddiniri oɗon ñalawma ko Mohamed Buhari taw kadi ko laamiɗo leydi Nigéria hanki huliri toon kala nde leydi Ghana sohli leydi Nigéria ne heɓli wallidde leydi Ghana kanko Nana Akufo-Addo holliri oɗo saaha mo gonɗen haare makko nde o ɓuuri teskade nde o ɓuuri yidde wadde nder leydi Ghana ko haɓade kala ko fate mbuñaari e tinnade darde tinnelang beele ɓesguji leydi ndi kala keeɓa golle taw kadi leydi makko fawata koye balle sen giwi toon to Ghana paɗen ko toon to leydi Nigéria e nder falde Benu tonne kadi ko pelɓodiral waɗi toon ñalawma hanki o e wuuro wiyetego tunta e wuuro wiyetego Omoto walla mi e wuuro wiyetego Omoto ene tawe e nder nokku biteɗo Okpuko toon noon ko haare musde waɗi toon ha ganduɗa kene fota wonde 16 mo neɗɗo wasi toon pittali mumen tuma noon nde remoɓe wonɓe toon ɓe nanggui gaynako goto mbaɗi ɗum ko ɗon tigui ɓenne fulɓe wonɓe toon ɓe nde ɓe mettini ɓe nanggui jaseji mabɓe ɓe naate e wuuro ngo ɓe ɗaccani sukaɓe ɗaccani mawɗo ko ɗon tigui ɓe mbaɗi hen ha kene fota wonde 16 neɗɗo oɗo saaha mo gonɗe noon kene fota wonde yimɓe nayo pawama hen juuɗe mumen taw kadi yaltinɗum ko porte parole laamu ngu gonɗo toon to nokku biteɗo Benu taw kadi ɓe cigui ɗum koye jayde leydi Nigéria witende sen giwi toon to leydi Nigéria paɗen ko Angola e RDC lawol lana jordine wonno ɗon gam iwde to Angola fade RDC walla iwde RDC fade toon to Angola caggal noon kene fota wonde duuɓi capanɗe 34 ko kan lana dartino caggal noon ngakkede nden ko e kisal wonande robelena wonnoɓe toon ñalawma hanki o kaɗon lana ƴettiti golle muɗum wonani beele mo noon ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi nde kaɗo lana ƴettiti golle mum beele newna yangara e nder leydi Angola kame nder leydi erdemo Congo oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji men jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba États-Unis d'Amérique Brésil Italie e aton to Moyen Orient Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sa kabaruji men joolam jaɓiri koto Moyen Orient puɗɗotoɗen jayde France Info de holliri e ñalawma hande o tuggannaka hitande ujunnaji ɗiɗi e 14 faade oɗo saaha joni mo kaleten fodde ujunere e temedde jeeɗiɗo faraysenaji ummima e nder leydi France tawtoyde pelle ceɓɓitiɗe wiyeteɗe état islamique hakkude leydi Irak e leydi Syrie kaɗani ɗon kadi ɓe kolliri tuggueɗen faade oɗo saaha joni fodde temedde tato jihadiste taw ko faraysenaɓe mbasi hen pittali mumen e ɗin kareɗi fodde oɗo saaha joni fodde temedde jeeɗiɗo e tato fodde temedde jeeɗiɗo e capan tato sagata gorko e temedde joyi sagata taw ko sukaɓe tokosoɓe ene tawi tigui e ɗeɗo pelle état islamique hakkude leydi Irak e leydi Syrie koto dowlaji dentuɗi Amérique paɗen mbiyen guila Donald Trump are galle danejo faade oɗo saaha joni ne teska e kala saaha wotare goɗo e gollidiɓe makko e nder galle danejo he waɗata ko wiyete
démissionné woni woppide golle ha laaɓa caggal yontere ɓemnude nde ko suka debbo goto gonnoɗo chargé à la communication makko ko kañum woppinno golle ha laaɓi e ñalawma hande on ko conseiller makko to fannu faggudu kañum waɗi ko wiyete démissionné conseiller makko noon to fannu faggudu biyeteɗo gari kon woni conseiller makko gonnoɗo conseiller makko démissionné ha laaɓi caggal noon ko nde Donald Trump ƴetti feere mum kay ɓeydi taxe uji tawa ɗin taxe uji kadi o ɓeydi koye acier woni jamde aluminium woni koymeta ɗum noon o ɓeydino hen en kaalino yontere ɓennude nde wonde kay ɗin marchandise uji o ɓeydi hen 25% to wonande jamde e 10% woni 10% wonande aluminium ko ɗum saabi noon oɗo biyeteɗo gari kon gonnoɗo conseiller makko holliri hen mettere mum waɗi ko wiyete démissionné e oɗo saaha to leydi Italie paaɗen mbiyen ñande 5 lewru mars gonɗen ndu e nder leydi Italie e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Florent ko babiraɗo goto Sénégal najo mo duuɓi 55 tawa ko baɗanoɗo Julu Balabel woni commerçant ambulant ko kañum tigui wasi fittade mum tawi kadi ko babiraɗo goto Italie najo jaramnoɗo e duuɓi 65 gonnoɗo topographique taw gonnoɗo topographe taw kadi e oɗo saaha ko jaaɗo ko wiyeteɗo Alfred ko kañum yooɓi fittadu makko on babiraɗo noon mo duuɓi 65 mbiyen caggal nde o winduno ɓataki o ɓataki o e nder galle makko o ɗaldi ɗum ɓi ko debbo hollirde kay wonde haɓre makko e ɗam ɗo gurdam e oɗo saaha joni o windi ɓataki noon gam yidde yaade wartoyade nden noon o lowi pistule makko ha heewi kuure o yeehi kay e nokku mo yinno wartade nde won noon pular ne heewi wiide womre ne wawi wadde samhude kono miijo ɗaccata ko ɗum saabi o ronki wawde jogade wakkilade wawde yidde wartade nden noon o funnima e artude e lawol miijo aranimo yo yooɓo fittade neɗɗo beele kay omo jokkitiya balkon makko e nder kaso ko nden tigui yitere makko iɗi fawade koye oɗo Sénégal najo mo duuɓi 55 baɗo Julu Balabel ko nden tigui o roose mum kuri kewde yadani e wonki police o noon holliri tigui losnoji mum holliri tigui wonde hollirani wargo ngo hollirta wonde kay koye hollirta leñamago hollirta kadi jeeyedem e pelle ceɓɓitiɗe kono jibinande Afrique naaɓe tawateɓe e nder leydi Italie mbaɗi seppoji mum kewɗi ñande talata jeegom lewru gonɗen ndu hollirde mettere mum e ñagade laamu ngu kadi yo toppirde gueɗe ɓaɗe nin teskade kala saaha wadde ɓe nattata yiyede ɗum ha nattata yiyede ha laaɓa e nder leydi he koto leydi Brésil cakkitoɗen kalane oɗo biyeteɗo Lula ko mennoɗo ardade leydi Brésil mbiyen noon e oɗo saaha so Lula rentaki ɗeɗo balle ma Lula jokkiti balle mum e nder kaso caggal nde Lula ñawono ñawore nde kadi ñawta caggal nde ñawta noon tagina duuɓi 12 omo lela e kaso yiyata nangue kanko Lula noon o tuma ko mbuñari kewɗi e ko ɓuuri teskede e ɗin mbuñari noon ko oɗo galle mawɗo patam le ñimi mo toɓɓono walla mo yenano taw kadi galle o woni tigui koye jiimo huccide koye maayo Guédiam on galle noon ko société biyeteɗo BTP ko kañum tigui buññomo on galle beele kay omo rokka ɗum marché ji kewɗi taw ko marché ji golleteɗi e nder leydi e ɗum noon saabino ha Lula tuma mbuñari kewɗi o taƴanama mbiyen duuɓi 12 omo lelo e kaso o yiyata nangue Ghali Abouba konngol meɗen mbaynigo hande yowiti koye rewɓe leñol meɗen rewɓe leñol men ɗanniyankoɓe mbaɗi rewɓe leñol men ɗanniyankoɓe e pelle moɗon yo ballita rewɓe ɓe ɗaccuɗon gendiji mumen codaneɓe machine aji ɓe mbawa ñodde ɓe mbawa morde ɓe mbawa kala métier ɓe mbawa unde yiɗɓe hen remde balle ndema gandona rewɓe ko so tawi goto dañi kamɓe kala ɓe dañi e guitton kirimeje e ɓerɗe moon onon kala jiidirona jogoɗon pelle taw kadi ko pelle balloje on jaltirton e caɗele nde tawno ko onon goni ɓesnoɓe e ɓesnowo noon yo heblono ɓesgu muɗum e jiwene jonde fortude koyɗe nde tawno fulɓe mbi e jonde nafani haylonde kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba to leydi Gambie ko koddanene Abouba tonto Madina Gounas ko Amadou Samba Lo tonto leydi men Mauritanie woni kay hayɗi ko si Oumar Sy ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena